so hande weltide gacceram 6 dañta min shuwa ayan odo ka trian hanga wona min go lidi go mi fudal tona mi sukkira ga jen yura jeli do an tona mi joa utiliser mo mena la famille garemi walla mona feere gopponde fijirde nde ala ngartam taw aɗa wawi fidde aɗa gaño hen xaalis ɗum holno wonirta jata ko Google Chrome mbaɗa téléchargé application OneXBet sa pari mbaɗa installé application ɗon noon aɗa wawi créer hen compte ma taw aɗa utilise code promo TOUP 222 oɗo code promo TOUP 222 sa utilise ɗum aɗa jogui bonus 200%. wadde OneXBet aɗa wawi tawde toon joueji kewɗi gañoɗa hen xaalis sa gañi men xaalis aɗa wawi retirde ɗum e banque li walla masrafi e ko nandi hen wadde eɗen mbawi wiide OneXBet ne woni disponible e nder leydi meɗen ande miɗo wali ladde nde mijo heɓani poftinoɗo ande ɓernde hiri ladde nde ɓernde hulani hirdi ko e beltino koɗo kanga soynara waynotako koɗo kewɗo dole dillini ande ɓurima dole fima tawa hoytade gilli piɗima to ko gilli kadi giroɗanade Maria fillito tew Maria kafundu kanye Maria fillito tew Maria kafundu kanye Mariama alami salaki kono mi wawaru kudema ko geno fodani se fanteno bagal ko ndiyam eftota ko so geno fodani it go le chadele garduɗi mum gurnima ka fotani wima dole fima tawa waytade gilli piɗima to ko gilli kadi giroɗanade Maria fillito tew Maria kafundu kanye Maria fillito tew Maria kafundu kanye Mariama Gilli gonga kuluma mimi Taki mi bende ndo kudami Holare madan distuda mimi Mekele kange chudari Mina makolova Habibti mami wune hake dolam Oui, ben ça va. C'est le bon ton père. Machallah. Demande le document. Ana da yau je fama tunda. Ouais, c'est normal. Ah, ya yau. Est-ce que bera surtout de hotel? Mais hande kam. Be yewtere ko ngam jewte. Kadi ko jip ketta kam. Bismillah ko ni mo. Min amajjani ko ante. Hajo ko don jare tan. Ane hore ma. An ko min tan jidda. Pour halde ses woni dow. Ko kalami ko non min wona sagam. Kadi mi yida juge kam en haydara. Famande. Boɗon fuɗɗo hulde. Hulta. Ah. Kadi mi rek. Kadi min neɗɗo kam wira min to neɗɗo ala ko jogi neɗɗo wa dañi ɓuri jinnama on ko gom kadi min mi yiɗa lukkodirde jinnaɓam hay seeɗa mine maga mi yadanta e ma ɗon ga min koye poweto on ko somi waɗa ɗum tan mi lutodire men te min mi yiɗa lutodirde men
woni hollum min ko min nannaɗo e mariage ka nannade mariage mi famay Gilajo ko an kaldami de an dal dewgal ngal mbiɗa Mamadou waɗat ngal ka gaɗɗa tan mbiɗa ko Mamadou waɗa ɗum mawre so oɗo ɓi Hammadi Gilaji woto yejjit sukaɓe hande force martata dow koye mumen te oɗo Mamadou mo jiita wonmo yi ha hakkille makko heede mum te koɓe haalduɓe haala dewgal ko wona ɗum ko Ousmane sehil makko ari haalani kam Mamadou Alam yiiɗe aduna mum sona on a faami hay miñel ɓe kaldi hen miñel ari haalani kam joni an a fini a wi hande aɗa waklita Mamadou aɗa hokka ɗum neɗɗo mo gandanɗa hoore ma meeɗa ɗum yiide anda ɗum andana ɗum haydara te kañum wonɗo hakkille mum ye sonno tawini ga ala mbo fuɗɗino yidde aɗa wawi wadde makko masal ha mbaɗa ko jiɗɗa wadde ko kono noon jaaɗa ha jogui ɗamino yaade banggue goɗɗon haalde neɗɗo ha paari sa wi hande aɗa hokkita ɗum toon kokka ɗum gaɗa jiɗɗa to Gilaji ƴewtu ko mbatta ko ƴewtu ɗon feewi ko mbatta ko te e kala e saaha mboɗo wima ya funtu Mamadou kalda e makko sese kono an Gilaji moƴƴi e cukagu ko mangororata ñande fof hoore ne ɓeydo wulde ɗum nafatama min alan gino widam tan gueɗel gotel min som haali hunde gasi omo yiɗi woni mo yiɗi yo ala mo yiɗi yo min ɗum ɗon min concernani l' essentiel ko mbimi ko aadi mbaddama omo waɗan tan ayi oɗo jikko mbatta ko jikko nafigagal kadi min mi wimam sa yi Mamadou o joguimi oɗo ɗum ɗo sa yi o joguimi oɗo position mo jogui o par ce que tout simplement aɗa jagganimi hen junggo gueɗe kewɗe ko an waɗat ay so heddini tan banggal am min e Mamadou tanno ko hunde waɗi guilɓo hay probléme goto watta hen kono an à chaque fois ko kalɗen gontake andindemi Mamadou wonno yiɗi to yenni Ousmane ari ga henne ɗum ɗoji Mamadou min jibini ɗum wallahi mi salaki ko konngol am kadi ko kañum yahata e nder galle o wallahi mi salaki min ko mbimon ko gueɗel gotel dewgal ngal waɗat tan walla an e makko fof onon fof ɗum ɗon kam gallo jalton mbimi ko ɗum tan woodi ey Gilaji ɗum tan Gilaji a juumi wallahi kadi a juumi te accu sappade mbiya kala ko mbimi waɗat an ka tagore tan de comme yimɓeɓe fof te oɗo galle mi mbita kam yomi yaltu jamma mi yaltu ñalawma woto yejjit o galle sukaɓe jeeyi ɗum ana jeeya ɗum Gilaji yertode galle wona sa soodi galle o an ko liggantoɗa guiɗo subaka hayri bisimilla liggantomi hoore ko ɓesguma liggantoɗa Gilaji mo Allah gartira taw kay ɓesgam ko ni waɗat ko hooram gonmi ligganade aleykum salam Mamadou salam yawe manen fuɗɗo hulɓindel nannade mariage woni hollum komi propose aɗo mariage oɗo instant to gonmi ɗo kadi ko hen gonmi wadde firti donc kadi wela ɗum an a yiɗumi yam kadi an hay somi wino mbeɗa wela an est ce que ma jaɓ ɗum d' après min e ma to dewɗen ɗo fof e projet ji mbatteten ɗi fof wiya min mbeɗa wela ɗum amma jani min e ma wonko kalduɗen te wonko puɗɗiɗen wadde hen te on instant min e ma to jareteɗen ɗo duttoɗa sawi kam hande komi porsade dewgal walla komi nannade dewgal wonko gandanɗa hoore ma hakkille jaɓani ɗum an watti min a hooraki te gogen deƴƴe hakkille mais a haalani ko mbeɗa nana hey kadi mi haalanma mbaɗa andi no muusi mi wi mbinomi komi haalantama ɗum ga mais mi yiɗa nana ɗum banggue goɗɗo min wona sagam ewo joni noon ko mbadduɗa hen ko mbaddata hen holno jarata hen mi waɗi feere fof pour wasa wonde mi ronki ko mbimami ko rek mi yiɗa lutodirde mabɓe hen seeɗa mais mi rokkiɓe konngol be en fait ko ɗum wallituma ɗo komi wawa wadde te anen rondami komi wawa rondade par ce que wonko kokkumami mi wawa ɗum artirde te mi jogoɗan ɗum artirde mais
so tawi ko jinnaɓe ma propose ma ɗum ɗo nanduma hen force min e hooram ala ko mbawmi hen kadi mi witama ya rewoyam kaɓa e jinnaɓe ma à cause yidde hakkudeɓe ma non non mi watta ɗum par ce que ko jinnaɓe ma gadi fewndima ha mbaɗa no mbaɗa ni jiima mi jinma minne kadi aussi ko noon donc so tawi ko kamɓe nannuma e oɗo sujet ala probléme mbiɗa wawi famminande men e dow gueɗel mais kam ganda a itteyam ka wawa wattudeyam mbera an min a miijaki min no mbayami an ko jogonimami ko ɗum jogoniɗa kam a faami abda min aɗa yiɗi kam mbeɗa yinma mais ala ko mbawmi hen feere foof mi waɗi pour wasa wonde mais hankkadi ko ɗo rek wawi hadde mais kam ganda kam wona sagam min min ko sagam wona sagam par ce que a itteyam ka wawa wattude mi am mais c'est kadi so tawi ko noon ala probléme min e ma foof jadati ɗum ɗon donc mi jabinimami dow gueɗe ko jinnama mbaɗi ɗum ala ko mbawmi hen ala ko mbawɗa hen mais kam ganda yooli yiddam e nder maɗa hayso mi naati mi wawa yitude donc ƴeew ko ɗum yahmam nodde après waɗatami so wara gille ma welatami so wona wondude ma jewte men e ko gadodirnoɗen ekete yo ko ala woɗirat gacce keɓi miɗe kaleranmi ɗum efti kame life mboɗe suuɗi ɗum nan gorɗa alhamdulillah machallah jam tan bon min ɓeyde adduɗo ɗo ni ko yewtidema on baba bisimilla bon min ƴeewi mi ƴewtidemi tawi hankkadi mi natti jogade choix pour wadde ko jiɗɗa hen waɗ ko ew so yeehi nak ha probléme maji min ene nawor nenam hankkadi mi natti yidde sifuɗen ngol ɗon jimoɗo donc là mi ala choix il faut mi waɗa ko jiɗɗa fof ba mais wona sagam ha par ce que an e hoore maɗa andi ko gonɗa waɗɗo ko wona bien de personne par ce que hande so woni ni bien hande ma her huccide e min a wiya min sam waɗani an ko jiɗɗa ka ceero nenam pour ɗon papa poɗa gollo ɗon ɗo poɗa on affaire pourquoi mais nak somo tuuba han tubantum ko nenam way par ce que kanko au moins omo faami kam peu importe te là aussi kanko so woni oɗo situation min mboɗo faami peu importe min mi wawa changer ko gonɗa babam ko ɗum mi wawi ittude ɗum jamais mais mboɗo sikki rek ko hankkadi solution goɗɗo ala sowona wadde ko jiɗɗa ko Mamadou mi heeɗima haala ma Allah jarama kono tout le temps wimama saɗa yirude em yandu ke bamma yiwrita ke bamma kaldata so tawi a wi sa filliti tubande wimma tubanta ala probléme tuban yumma kono noon Mamadou andu min comme bamma andu min décision mi ƴettanmamo on won moƴƴe ma wona moƴƴe yam Mamadou tiji hunduko on won moƴƴe ma o wona moƴƴe yam baba neɗɗo so tawi ena yaha ena daara yo daara debbo kono wona ngel ɗo dewil mo gaddanɗa amen ngel mo mbiɗa ɗum on mbimama o ko natta e gallam kadi désormais heɗum haala ma haala hewka fof mi yiɗa ɗum ay min haala hewka arrête ko mbimi ko ene wona ɗum won ko wonata et puis ko hande wonata ko mbimi ko ene wona ɗum won ko wonata on jaɓat tan bisimilla wona son tawi o ɗum wawa on jiiɗi hersindemi kam gallam kam o gonta hen moom sifiri noon ko ɗum wawa joɗade responsabilité mi joguimi e yimɓe o e yakar mi joguimi e yimɓe ɓe ene kaldira kam ni wiyede mi wawa e maîtrise gallam wawa jeede gallam ɗum min mbimama ɗum watta non enen famille men sohlan ɗum ɗo fof gasi Mamadou so mbeɗa haala mbimama désormais à partir hande so mbeɗa haaldema a deƴƴat bon min ɗum joni noon mboɗo haala ewo heɗami haalanma tiji hunduko haala ko mbimami ko ɗum waɗat Mamadou ko adinda ɗo tuban kam min yumma tuban bamma min l' essentiel mi haali kala noon et puis min ɗon mbawmi hadde so ɗum ɓenni min mboɗon jaha nden voilà ayi kalanmi mais l' essentiel min pour min ko mbimami ko tan ɓeyde alhamdulillahi rabbil alamin kanke hoore makko o ari déjà o andi min décision mi ƴettanmo mbo omo andi ko nafoore makko kanko omo andi ko ƴewtude hoore makko o andi vraiment wona nani ko haali donc l' essentiel ɓuri ko yawde e yaccade
aljuma oɗo inchallah dogal ngal ko ɗum yo Allah wat ko ɓuri ko ɗum tan woni kala e sahaa mbiɗa wima yaffuntidiri ɓi mbarma e famodiri mum sabu force ala fof ko rokkata neɗɗo ala ko neɗɗo meeɗi dañde wiya koye force dañi ɗum ke ɓeyde tan kubbamɓere me e caɗele joni yo Allah moƴƴin amin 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 bon yo hemnam téléphone am ɗum téléphone am ɗum jogui ɗum comme ça mi noddi hen Amadou ok alhamdulillah rabbil alamin allô mon fils ça va mbaɗɗa e tampere Amadou aɗa selli tout va bien yumma waɗi aɗa selli machallah ma jafɗon de wonno ɗeɗo balle fof ko jagguere tan ɓe yinno toon arde galle ɓe ko jagguere tan hanno am toon arde ko wallah joni noon ko yinnode tan wiide moon kumal ngal inchallah mbatten ɗum ko aljuma non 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 ala probléme ɓaɗen ɗum aljuma tan inchallah ko foti hen ko waɗede fof inchallah min mbaɗa ko inchallah aljuma tan inchallah ɓennana dewgal ngal peut être sa yi kalna kawma e kadi walla ga min kawma e on momno ɗum ananta mamala ok inchallah mi salmini fedde sehilaɓe dilloɓe safaro ganni ɗum ko safranno en guiley mamiraɓe o tubago wiyata médecine traditionnel nden fedde e gardogol docteur Seydou Sow gorko mo kanel e kanarheji laaɓaɗo gandal wanma consulté haalanma rafima rokkuma traitement ma cella kossa bimi woni rafiji so coynima docteur Seydou Sow ɗi ɓoɓat ɗi mbiyata ko coret hay goto soynata ko pundi majji ene jeeya hen dokum city bawɗo safaro dokum city ɗo e sénégal joguiɗo leggal mum lamgal ko docteur Sow gorko mo kanella dokum siti wondi ko yireta ɗum guite makko no bonnirno ɓanduma ene waɗa puƴi wonma ngato itta ha laaɓa ceerta ndar o haɗani ɗon de hémorroïde jaltowo e natowo o laaɓi ɗum sanni o jogui gandal mum bimi ballonma hépatite Allah ne hokkimo newnanimo safaro mum ɗiɗo rafije koye ballal Allah o heeɓiri mbawko mum kono ko yaade yiloyade ngal ɗon gandal an debbo dariɗo affi gauche affi droite alayimima rewoye worgo kono diyaronkiya ha joni aɗa mallure wonde a naate galle o dañani ɓinguel yettomo joni mbatta wiide ayo nene taw ka suku debbo mo règle douloureuse woni koɓe mbiyata ello musowo tampini yetto docteur Seydou Sow mo jogui safaro mum hunde annude wone worɓe addi yew e nder galleji woni gorko jawɗo yende less joni o watta ɗum hayre o yorno ɗum kos docteur Seydou Sow nden fedde safroɓe ganniɗo e nder leydi Sénégal ko kanko ardi ɗum association des amis de la médecine traditionnelle ɗo e Pikine Technopole nodduɓe 77 882 51 25 walla 77 793 63 04 walla notaɓe oɗo numéro caggal leydi plus 33 695 908 409 docteur Seydou Sow mo kanel ndaw ko laaɓa safaro ɗi ñabbuli hirsiken ha ɗon way hande mi yewtide abde min ga min mi wañaka hoorem de wala instant min ko abde woji kam o wi kam mi wurmomal mi ko abde ñimmin te Mariam mi haalni mum explique ni mum fof wonde min kam nanaɗo e mariage par ce que hija ɗiɗo o waɗi kam soutenir o conseille kam kadi mais min mbaɗa andi no musir kam ni ko kanko ɓurata musde par ce que kanko o meeɗa miija walla min ko meeɗa miija min e makko mami yaade mami resodire goɗɗo taw wona kanko aɗa ɗum mi weeɓani wonno wawno yiide walla wonno nanguir rek mais il faut waɗani ɗum nde kala mum affaire yidduɗa fo conseil kam comme si min ko miñi ko Allah wa suturta Maymuna miñam on andi wona sago sino ko sago ma hande lesendirɗa ɗa koye makko kono wona sago ma te Maymuna miñam
ɗum fof ko ma yewtu e ɗum ɗo ko pastangon to pos ma yah ha mbiya ndeysan min e kari min dewdin ɗo ko ni e ni mais ko yettere Allah te kadi femme wona sago ma te kon kadi andi kadi wona sago ma wallahi wona sagam min tan yirle abda gasere miyan wallahi ɗum wona sagam kadi matam ni Allah hoddiri kadi jaɓat tan o fawre Allah ala ko mbawmi hen aɗa fewja tan Allah ne fewja mais abda kam sérieusement parlé o méritan ɗum o méritan suufude ko ni Allah hoddi te ako mijoɗani a haaldemo c'est bon aussi andi Mariam an cikkuɗa ko min jiɗirnomi waya an hande soni ko sago ma yaroto anema ko ndestuɗen mais wona sago men yaroto kadi ko sago Allah aɗa kalama wonna ɗo aɗa miijo ko fota min nodda Amadou mbira Amadou oɗen koto Alors bébé, Oui, c'est comment? ngorda. Je suis là. Ay nga so yu am yel tos. Do mi wona dum ga. Genre parfois mo dema o certain affaire mi da bonno dum ga. Genre soit disons sori ma o do. Anje do. En plus que bo jigi affaire gorom jinam kalden c'est très sérieux. Wow, ça fait l'occasion. Ani quand même jogon ma au surprise. Ah bon? Bila wala. Donc vas-y mi bodo di Non. Tout sauf ça, un hydrohalge. Un hydrohalge parce que je vois qu'il y a quelque chose on peut dire. Yaltin comme une jay, yaltin kala comme pour moi. Mais pour le moment genre énergie mu gadorda o mo jogida do mi da bonno dum en fait c'est ankam mbar wana jam hallam yawe yam ko woni kadi ko jam wona jam ko woni paraji ma cellay ko be wiwe ya accu entreprise o ha ko woni mon dugduda ay got wadde yawe yam be annen Carlo mais problème wona mi halantam dum umara dum halnani dum wadde halnam bitede ma mais le problème est ce que sam halima dum genre ko jogor jibinde ko jogor wadde ko est ce que min aussi mam waw encaisse dum min horam ga avant anoga annano dum genre an kannida halli ko ni moni de afuddim holbinde kam t'inquiète c'est sûr c'est juste pour faire ma affaire contre peu importe halka way fodde hot ndardam dum en fait ndardam dum harni mi famani affaire he assalamu alaikum modi ma Allah badu men andar yidi kam donc hal ko addi ka hal fof ko addi yidde min e ka hal fof mi famani famminam s'il te plaît yawe yam halno ko woni quoi yaltin ko wonder do ko yaltinnam s'il te plaît on sudam haydar woni bamma selke Shit, Carlo. Ok. Yo, okay. Hal hésite, Hal. J'ai dit, ma vas-y. Et je suis là. Hal est même là. Babam hydro ko dem. Pardon? Mais t'inquiète. Yo. S'il te plaît. Bamma hydro ko dem. Bismillahirrahmanirrahim. Ay nen ay goro. Caggal de jeeɗon won kam ana ne yeb caggal on ko kulta ala ko caggal on soodani kam yanadam min mi soodi kasan kam ɓayr mi dañata sakam e o galle hay mi maayi hande ɓuri mi wuura ene ko fit kadnen maydi uuri kam hande kala ko mbanmi ngasol ngubbon won kam feɗɗi kulelo hay so guldini yaltaati mi haalno ɗum noon mettam puɗɗaki tawni won kam feɗɗi hay maydam ɓuri gurdamam hande
ko welimi ala e galle he sagam ala ɗo ko mbanmi fof ase ubbe maydi uuri kam mi yeni asoɓe am mi yenu asoɓe gas kam mi soodi kasan kam Amadou mi soodi kasan kam mi soodi kasan kam soodi kasan soodi yana o di sellay nen hul Allah garta haqqille ma Allah nene ɗum ala sens ey hay jomam jeyami hannde ɓuri gurdamam ɗam ana ala joomi dey ana ala joomi nene artir haqqille ma Allah artir hakkille ma Allah kula Allah Allah ala fof paddikintanɗa ɗo hul Allah kiniino soodi ga kasankaji ana ilawi demde an ko musibu jinɗa alay sago keɓata tan musibu gurdam mette jogiiɗo ɗo puɗɗiɗe ngalaɗo haaɗi hay maayde ɓuri ɗum mi maayimi abbo bamma ko ɗum jiɗɗon nene accu ɗiɗo haallaji min ɗiɗo debal mbiɗa nandirema hen kasi an jom woni probléme ma hol fof woni probléme ma nene an woni probléme ma ko probléme mine ma wonno e mayiram Allah waɗi kam hayso régla kam yimɓe keeɓi jam seeɗa a faami mais muno nan rese an jom ko jiɗɗa nene ko jiɗɗa hokkon probléme ma joni o ko kiita an ayi an caɗelam gasata ana sellani caɗele ma gasata ala caggal coɗɗa kane ko geɗe tati jinmi e adunam mi dañani ɗe ɗum noon mi sottiri ɗe oɗo kasanka holo gueɗe tati jiɗɗa ɗum même mo gaddi o to faɗɗa e wadde faɗɗa mi yawi ɗum gondi ma fof gasi an aɗa wayata aɗa faɗɗo aɗa sooda kasankaji ana laaɓani jiɗi ya haalde yimɓe ko jiɗɗa mbaɗenɗa an ɗum jiɗi kalda yimɓe goppa fasuji ma ɗiɗo haala ko yimɓe ko sindi wawi réglé so wawa yimɓe ƴewno mbaɗi on aɗa signe tan aɗa signe wonde vivre o kalade c'est ça et an Carlos s'il te plaît haalno min mi faama ko jiɗɗa haalde ko min mi famani yawoyam s'il te plaît ɓurma uddade to gonmi ɗo mais seulement j'ai pas le choix parce que là il ne s'agit pas seulement baba wi ko rokkam debbo de mais le fait que min mi jaɓay woni kanko e nenam c'est mort ouais. Qu'est-ce qu'il y a Carlo non ɗum tout ça hoto waɗɗum s'il te plaît alga non c'est quoi qu'est-ce qu'il y a donc tu veux m'abandonner c'est ça je l'abandonne Allahu akbar ko gonɗa bébé gonɗa ko gonɗa e au secours bébé au secours bébé ɗiɗo e gonɗa bébé umdo au secours ala yimɓe ƴeew so solution waɗa yimɓe régle ɗum ala yimɓe cohluɗa geɗe tati e adunam hoɗi geɗe tati suɓo hen gootal walla min mi waɗa hen gootal ma a nawliri a addi debbo jibinowo ma Mariam yalti galle o ma min mi yalti galle o hoto wat nene geɗe tati kañum jiɗɗa suɓo hen ko ɓuran ma waasi kam ma waasi debbo ma wat heɗo kaw accam seeɗa ɗum tan jiɗɗa yo Mariam yaltu gallo o mi nawrira ɗum wona miijude ka waɗa wawi pude mi deƴo lawa ɗum tan jiɗɗa Mariam yaltu gallo waɗa ɗum jiɗɗa jaabomi neni oto jaaw Amadou mi haali gotol miɗa reftude kongulam ɗum jiɗɗa Mariam yaltu gallo Mayram Maymoun yalte kay
fof wala jiɗɗa kam nawlir walla manam yalta gallo walla an jetta gallo keddo fof ono fof kala mum ko ono fof kalɗen mi reftata hen ga ay nen wala mbiɗa em nawlir wala jiɗɗa kam manam yalta gallo walla an jetta gallo ay hande noon haala mum gonga ko doyi gallo fof ka waccam hande mi haalama gonga gonde galle fof ay courant ndiyam dépense galle mi fino subaka makko sakko so mi tomato aɗa jooɗi mi itti hunde tottuma mi wande hen baltire battade fof ko mayre moɗo yettin ɗum Mariamo fami ko ndawon ko mbeɗa yaha mbeɗa arta cika ko koye liggade mi meeɗa liggade kay jiiraw gonmi pour mi daña liggey mi dañi mi suuramo kanko mi suumon on fof gonɓe galle ɓe kono accani kam accidan kam haqqillam accidan kam e sagam ay galle mo kewɗa haalde haala galle oɗo mo gonɗen o manda saɗa siftoro ndundu no waɗnode ha lembel babam kaali haalka yo gallo yeeye on saha ko min doni ko famɗi mam mariam oɗo soodi o galle kañum jeeyi oɗo galle mo jiiɗa o galle mum koɗɗon hande ko mariam jeeyi ɗum ganda ɗum onon fof ganda ɗum Amadou a ƴeew kalta o Mariam nene o Amadou an est ce que ça va anko kala ko haala ko haala kay nene anko baɗi feere koni yo ko waddu he ala turko ya Amadou nene an dewoy Njo heɓani poftinode ande ɓernde hiri ladde nde ɓernde hulani hirdi koye beltino koɗo kangal soynara waynotako koɗo kewɗo doole dillini ande ɓurima doole fimata wawa hoytade gilli piɗima to ke gilli kadi giroɗanade Maria, fillito diu Maria